weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to wuro Ali Guelel nder galle ceerno Boubacara Gaye ko on waktu yoni ha nder galle ceerno Ahmadou Samba Dionga to semme e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabroji men to leydi Sénégal o wiyete ko Badara Gadiaga nangano ko gila tan lewru juillet ko fate haalande fanode hoore jagode leydi Sénégal guel nden o taweteno koto Rebeuss ko kaso taweteɗo e nder Dakar o accitama subaka hande o kono kadi waccitira ko Diawo omo woni e ndenka sariya leydi ndi to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani ene jokki jilmum e nder leydi ndi toon to Bassin o holliti mawɓeydu ndenka kisala bertindi leydi ndi ha tendi to banggue keerol hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali kono kadi o hollitima o daro o haaɓo kala ko fate leñama kame ciisondirala leƴƴi to leydi Mali o saha hewɓe kolliti metti mumen ko fate wargo Mariama Cissé suka debbo mo duuɓi nogas jeyata toon to Tombouctou to kadi biftano koto foire seka wara toon to Tonka hewɓe noon kolliti hen mette mumen mawɗe no fewi to Guinée Conakry caggal joƴingol ɗin ɗeroji ken tolno e 51 dossier Cour suprême yaltini ko landaji jeenayyi tan ene majji général Mamadi Doumbouya kabruji men manaw men to Burkina Faso Côte d'Ivoire Tanzanie Niger ma to Gabon Cameroun jolam jaberi ma to États-Unis d'Amérique Brésil ha to leydi France kame Syrie ha to Russie kame Ukraine musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗen Gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde mon weltare TV gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e ɓen safrotoɓe mum kala gorelte holliti walande ɓen safrotoɓe mum kala kolliti mbi'i alhamdulillah ɓen tampunoɓe to banggue ɗaɗi musoji puƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala gorelte holliti ɓen ɓe nangata taare joguiɓe caɗele diabète tension ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru eɗin fannuji kala hewɓe kolliti dañi hen jaam hay so tawi woni rafiji ɗin jangtuno kay gorelte kala gorelte ene andina dendagal bandiraɓe kala ko haako koko haako naturel iwko toon to Corée Nord ari ko wallude e safrude a wulnat tan aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an jiɗɗo andude ko woni gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoore maɗa kala moma so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa ko juude guuriki jokkodirta koye sohna Guedda Sy mbatta ko 00 221 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto Saint-Louis jokkodirta koye Mamadou Diop to nokku biyeteɗo Balkosa Juma Abbas Sall mbatta ko 00 221 77 417 83 88 so tawi noon gonɗa koto Mauritanie Noksoɗa jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boynasa mbatta ko 00 222 47 85 20 96 so tawi noon gonɗa koto Pété jokkodirta koye Aboubacry Sangota mbatta ko 00 221 77 574 25 51 so tawi noon gonɗa koto Sinthiou Bamambé jokkodirta koye Al Houseynou Hamadi Ba mbatta ko 00 221 77 204 55 90 so tawi noon gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma.
solade aadi ɓuri fittude aadi ceerno Amady Tijani Diallo gorko mo melga wuude jinneji wi ko fittata aadi mo adindire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amady Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina ganda bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno Amady Tijani Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amady Tijani Diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amady Tijani Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustora jippiɓe e leece kala ceerno Amady Tijani Diallo ne yawrani on gonduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amady Tijani Diallo dendagal rafi mawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amady Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yabde kala ko kaajeɗa ceerno Amady Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji yawre ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amady Tijani Diallo andino dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amady Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amady Tijani Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuude jinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amady Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo woni konni wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba on ñagama yafuy noon dande ene ɗeeɓi ustade no fewi nde tawnoɗo sa ko saaha durmoji jeheten ka ton to Madina Diaƴɓe ha to Wuro Ali Guelel Darila Barka ha to Nouakchott PK 7 nawaten toon ko ceerno Boubacara Gaye mo ganduɗa oɗo saaha ene heɓano kañum e dayira Ansaruddin taw kadi ko heɓanade wonande takkusana ceerno Hamdou Rabbi Diathia goɗo waɗede kala hitande toon to Nouakchott ɗo legal PK 7 ɗo henna taw kadi yuɓɓinta ɗuma wonande ko dayira Ansaruddin e gardegol ceerno Boubacara Gaye hitande hikkande noon so jomiraɗo haaji ko 13 lewru décembre fandu ndu ɗon ɗo Nouakchott koni henna noon ñalawma o yarata so tawi noon woni ñande asende ne wona 13 lewru décembre sanga 3h30 ko nden alqouranil karim o jangate kame duuƴi ɗi kala caggal muɗum noon ma bisme hoɓɓeɓe kala ɓe bisme ɓe teddine caggal muɗum noon ma ƴettu konngol taw kadi haalata ko gurdam ceerno Hamdou Rabbi Diathia ƴetta noon ko ceerno Seydou Anne toɓɓere ɗimmere nde ko jokkodiral saabu Allah yiɗodirde saabu Allah e nafodirde saabu Allah arata hen ko ceerno Ahmadou Wata caggal muɗum noon ma hewɓe dokke konnguɗi ma konngol arte ceerno Boubacara Gaye gam ruttude teddugal e duwawa ma timmin gole ɗe khalifa mo Madina Diaƴɓe woni ceerno Mawlaya Idrissa Diath koni hen ɗiɗo hen ñalɗi jarata e oɗo hen takkusana ceerno Hamdou Rabbi Diathia toon to Madina Diaƴɓe jeheten ko ha toon to Mbaye Hawa ene tawe nder Jolof woɗɗani Koyli Alpha beeli heela nonne kadi gaydaɗala eɗin nokkuji kala aɓe keɓano mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon waɗata ko 15 ndiɗo hen lewru ɗon ɗo Mbaye Hawa ɗo tamboto noon on jamma madu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko galle khalifa Eli Weli Ndiaye ɗum noon ko toon to Lobbudu aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe julɓe kala taw koye dow inde Hadja Hawa Ka gartaten koye kumpital men ɗemgala Pulaar jeheten koye Dakar wonande Badara Gadiaga
chroniqueur taw kadi ganda koye yewtere jakarlo aronde toon to TFM mo ganduɗa ko ɓurɗo garɗude so tawi haali hewɓe kay ene ketta ɗum no fewi ɗum ko caggal yewtere wannode ñande 4 lewru juin hakkude makkoye wonande jagorɗo ñeñal kame pinal guende leydi ndi Sénégal Amadou Ba nden yewtere noon wulino jaw ha waɗi haala mettuka no fewi e nder kan haala noon wojjo fappiɗeli ko ñiŋi hen hooreji jagorɗo leydi ndi ɗum jeeyi sababu noon nawedemo toon to kasomo Rebeuss subaka hande altine 10 ndu lewru ndu gonɗen woni tan lewru novembre ko hande tribunal de Dakar yamiri yo accite kono noon o waɗana ko jaw ngam hodde galle makko sano woni koye jimadi saria a leydi ndi ñalawma armée leydi Sénégal mawninama hande toon to Jali Diop o ka militaire garangal toon hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye suuti toon konngudi mum artugol e ngarɗugol armée leydi ndi kono kadi heɓanade ɓeydade kadi jokkude armée leydi ndi ha ɓuura kadi wawde ngarɗude kono beele makko keɓaɗo hen wonande ko marin national mo leydi Sénégal waɗi ƴewndel to banggue missile mum to kadi ko libde ɗum e nder navire on navire ko maɓe duppimo kay ɗum ko caggal nguel ƴewndel ɓe keeɓi haqiqa hankkadini kala laana natka e nder weeyo mabɓe walla e maaji mabɓe kaɗɗe so tawi ɓe pamani ɗum walla ɓe donki yo daro aɓe mbawi derguide ɗum ko ɓuuri yawde yaccade ɗum ko taɓalmal ngal marin national mo leydi Sénégal waɗi ko wona ɗum ko noon titode mawninde manditare armée leydi Sénégal hande o yowiti ko joué olympique tijjaɗo hitande fanande e nder leydi ndi Sénégal so jomiraɗo haaji gartaten koye terrain meeting hewɓe noon hande garti e terrain missile hewɓe kolliti ko terrain missile saabu ko missile aji ko guuɗi gulɗe jaw wonande Ousmane Sonko yaltini hay goto o accani wona yaadiɓe noɓe wona yaadiɓe woɗɓe wona liggodiroɓe hoorejo leydi ndi haalaji makko memi yimɓeɓe kala ha tenti noon wonande kay yaadiɓe APR ha tenti noon on gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall o arti kadi jokkodiral hakkude Sénégal e FMI wonani hen fonno wade o yanñima hen o arti kadi to banggue faggudu sériel leydi ndi ko pittugol tan foti wonde toon haɗen gueɗe kala pota rewde lawol o arti kadi wone jagorɗe ɓattiɗe laamu ngu no fewi kono kadi o holliti hen wonande ene kaala woni konnguɗi taw ne mantikino taw wona ɗum tigui woni ene takkikino ɗum noon ne anda hen jagorɗe jofade ɗe woni hen kadi ne tuuma hen e dirtingol ngaluji ɓeɗo kala o holliti ɓoyata ma waɗa waylo jagorɗe ko ɓuuri yawde beele ɓen ndewne lawol ko wona ɗum ko noon warte merade landa APR o holliti noon hande o tigui foti wonde tan haqiqa e leydi Sénégal ko Pastef nde tawno jibina ko ɗo mawni ko ɗo haaɓi ɗo hen ha lammini ko woni ɗo henna ko firti noon aɓe gudditi aɓe mismi en kala kono kadi o arti e yaññade to banggue pétrole e fannuji kewɗi kono kadi wo yiŋi hewɓe no fewi ha tenti noon wo erima hoorejo leydi ndi nde artata e landa mabɓe he anda ɓe yadata ɓe wona ɓe foti yadude yada tan koye ɓe hande ɓe ganduɗa so tawi noddi yimɓe kala ko aroɓe ɗum no o haalata wonande ko landa makko fandare makko wonno ko wadde terrain meeting o heeɓi ɗum toon to Bowal le Paul Sédar Senghor iwno e nder leydi ndi Sénégal kala ha e nder Dakar ko ma ɓittodiri no fewi woɗɓe kay wannoɓe moɓodiral men mangal e oɗon ñalawma ñande asende ko ñartu national ɗum noon ko diɗɗal landaji e gardugol Bougane Gueye Dany kame woɗɓe kala hakkude société civile o kame landaji lundo ɗum noon ko toon to Bowal ngal Sacré-Cœur 3 woɗɗani VDN ne hucciti hen ɗon noon préfet o haɗinoɓe kay wadde ɗon moɓodiral jeeyi sababu noon pooɗe duure hakkude mabɓe e gendarme ha garnatuji kewɗi bedda hen hewɓe noon Talla Sylla ene woɗɓe kay mbawino nanguede hen ɓe erima noon mette mabɓe mawɗe faade laamu ngu ha tenti noon faade kutorgol doole taw kadi ko gendarme ɓe hutoriɓe doole e oɗon fannu kala hen paaɗen koye fannu goɗɗo jeeheten ko toon to Touba ko guesa guerte mawba no fewi yaaba kay ha ala ko heddi sonaji men ɗuggiti guerte mumen en duggiti guerte mumen ene kay ndendina ha wodano way mbawa tigui huccande golle ɗen guerte woodi noon garɗo duppi guesa ba ha laaɓi haydara heddaki ɗum waɗi ko toon to Gassana ko gendarme ɓe noon ɓe Linguére mbawi tigui nottade hen oɗo saa noon enquête udditama beele baɗɗo ngal baɗalo wawa tigui fawede junggo feere de la vallée de Rufisque hande
ene jokki layde nder leydi ndi Sénégal limore nde ɓeydima ɗum noon o saha Sénégal ne yaara temedde nayo e 16 taw kadi ko kan daɓaɗo limore maɓe nde kadi ɓeydima yettima 30 taw jeeyi sababu mayde ɓen koɗo hen rafi ɗum noon koye communiqué jaltuɗo guila ñande aset jawtuɗo hen o ken tolno e 360 mbawi tigui hebde hen cellal mumen ɓuuri mantinade noon ko toon to Sour Safara ndo Rissa Tola Saint-Louis Podor Matam Louga Fatick eɗi nokkuji e goɗɗi kala keddoɗen koye leydi ndi Sénégal ma en jaa ha toon to Diawɓe kamen ko ɓiyeɗo kaɓen do kame veli gara wonande élevaɓe janggoɓe toon hewɓe ɓe collége o nokku moɓodiri balɗe ɗiɗi hollirde mette mabɓe so tawi safraka koɓe jokkoɓe ɓe eri noon jagoɗo jangnede kay ko aɓe mankira jangguinoɓe ɓe garat taw jangguinowo ala ɓe jooɗo soɓe tampi ɓe mbawa tigui yaade ɓe kolliti ɗeɗo henna gueɗe yo nattu ha laaɓa wiya ceera général Mamadou Gaya kan woni délégué général hajjiyankoɓe leydi Sénégal kankon général Mamadou Gaye wo joɗodima e jagoɗo hajji mo leydi Arabie Saoudite woni Oumara Abdoul Fattah ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi mbawi sifondirde hijjore 2026 hikka nde toon to Jidda ɗum noon sarɗiyeji kewɗi kam e toɓɓe kewɗe ɓe mbawi haaldude wonande ɓen hajjiyankoɓe ma en gartoye e nder ɗeɗon toɓɓe jaheten ko toon to Wourossogui yeeyoɓe hewɓe taweteɓe lawol national iwde to aéroport to walla iwde toon to hôpital nattirde Wourossogui sa iwi banggue dañcaɗi aɗa natira Wourossogui ngol lawol ha duƴƴanima Carrefour o oɗo saaha préfet fandare mum kay ko meeti ko kala ko ittude ɗum guila e caaleje basuji sengueje ɓeyduɓe seeɗa taw koye bitikaji men kala koko helete ha laaɓa délai ɗe noon ko 15 ndu lewru hewɓe kam puɗɗimi ittude kono ɗo sa haydara keddoraki woni hen ko ɗum tan joguino jalti 0 hewɓe kolliti lawol ngol ne yaaji holko préfet o yiiɗi yeyannoɓe hewɓe hannde goni koye kaya mbeya musɗo no fewi helde kadi ƴeewiyano goɗɗo mahata ko caɗele mawɗe no fewi aɓe gullito noon nguɗo hen laamu kay nde wallataɓe eɗeɗe henna gueɗe ɗe ganduɗa ene jogori musde e mabɓe no fewi jeheten ko toon to Bakel noon ko ñalawma excellence woni ko yuɓɓina toon ko fate jangde taw kadi ko président conseil départemental ko fate jangde diwan o on département mo Bakel yuɓɓinama toon ñalɗi jangde balle kewɗe mbaɗama toon ma en ketto hen wonande Amadou Dieb gawlo ɓalejo radio Jokkere Ndam Kiiɗira ko yewtidi e mabɓe ɗum ko ñande a asende voilà bandiraɓe weltare ɓiɓɓe diine ma min goni ɗo koye Bakel no mbiruɗen ni hannde ko ñalawma gandanɗa ko ñalawma excellence mo gandanɗa hoore maɗa no hitande foof ene waɗe ma won duuɓi 3 hikka e ardade kadi woni o président conseil départemental kamɓe e wondude inspection joguiɓe affaire jangde nde eɓe gandanɗa kadi partenaire uji mabɓe ɓeɓe gondi ko wayno Nafa Gabo en ɗo noon joni eɗen gondi ɗo e inspecteur mo gandanɗa hoore maɗa vraiment yimɓe fof ceedima gollal makko o wawa haalanden woni journée excellence woni mbaɗaɗo ɗo hannde ɗo e Bakel e woni ñalawma men hannde e a jarama Dendi a juumi e introduction wiɗa ko inspecteur président conseil départemental Mamfati Sy mbiɗa andi ko weltare tan ka beltiɗo aduna o foof weltima par ce que min garɗo kay hannde pour wadde célébrer journée de l'excellence 3e édition hannde woni duuɓi 3 gila inspecteur Alla Thiaw adda e département men hitande fof omo waɗa célébré pour wadde encouragé élewaɓe ɓurɓe hebde résultat ji moƴƴi e nder département mo Bakel kañum e jangguinoɓe iɗo ɗum ɗon noon oɗon gandi conseil départemental kañum e mairie ji ɗi ko minen halfina l' école somin jaggani hen hay batte tabitta ɗum taki gila inspecteur fuɗɗi ɗum ɗo min mbimo minen de conseil départemental min keetata hen caggal par ce que a ɓurata min yidde sukaɓe amen wonno kanko ko fonctionnaire tan o mbaɗaɗo affecté ɗo so gayni o yaaha banggue goɗɗo donc sukaɓe ko sukaɓe men alors hikka conseil départemental waɗi golle kewɗe e banggue éducation oɗo feet sa ƴeewi min mbaɗi hen presque ujunnaje million ngaji 16
million ngaji sappo e jeegom min mbaɗi ɗum e oɗo journée de l'excellence so ɗum ɗeni collège Sansandi commune Toumboura oɗon nganndi ɓe nokkama collège kono ɓe ngala salle de classe uji amin mahana ɓe salle uji ɗiɗi classe lycée Kidira amin poti waɗande ɓe réhabilitation 2 salles de classe collège mo Oureymadou amin mbatton latrine woni toilettage kañum e lycée Golmi donc éducation kañum e santé kañum e jeunesse kañum e hydraulique woni ndiyam gila minen min jooɗi conseil départemental min mbaɗi hen doole amen fof wono sa ƴeewi caɗele département de Bakel ko ndiyam ko l'école ko santé ko politique de jeunesse amin ñaagui Allah noon inspecteur yo Allah juutno balɗe makko par ce que ko waɗata ɗo ko région o ene yaaji kono on jiyani ɗum Tamba on jiyani ɗum Goudiri on jiyani ɗum Koumpentoum ko département de Bakel tan woni wonno ko Amadou Dioba jokkondiri taw kadi ko toon to Bakel kala hitande aɓe juɓɓina toon wonande ɓen élevage ɓurɓe ngarɗude taw kadi ko fate yewtere wallidde jomumen ɗum woddi kumpital men nder leydi ndi Sénégal paadena ko toon to leydi Mauritanie jillu hoorejo leydi ndi Mohamed Sy Al Ghazouani taw ko toon to hawdila sharqi finniri ɓeɗo henno ɗiɗo tambiɓe nden ka e kisal makko woni officier ji ɗiɗi ɗi ganduɗa ko haɓɓe toon taw kadi koye bismago ɓen fonnoɓe tawtorede on batu mo hoorejo ndi waɗanno toon woni colonel Ali Woldo Alwota ene wondi kadi lieutenant colonel Yahya Daha ɓeɗo hen ɗiɗo kala nanggama gartirama toon to Nouakchott aɓe gudda toon ha sariya wawa yande e dow mabɓe hoorejo leydi Mauritanie jillu makko e nder leydi ndi taw ko toon to Basikno wo suuti toon konngodi makko holliti maɓe ɓeydu nden ka e kisal no feewi taw kadi koto banggue keerol hakkude maɓɓe leydi Mali kono kadi aɓe bismi no feewi wonande ɓen dogamol to en ɓe ganduɗa taweteɓe nder oɗon région ko wona ɗum ko kadi ken tolno e milliard uji 4 million koppareji uguya ma wanje e cellal kame ndiyam e kuɓɓama e ndema e wallidde kadi sukaɓe ha mbawa tigui gollade o arti kadi yañade mawo haaɓo no feewi ko fate banggue ciisodiral ha tenti woni haalaji taw koye leñmago kala kono kadi wo rentini employé ji gollotoɓe taw kadi koye golle dendaɗe ɗe nde tawtorte taw kadi koye ɗin pine wonande ɗe leƴƴi mbaɗata taw nodditi hen ko leñamago ɗin sifaji kala omo rentina no feewi ɓesguji leydi ndi kono kadi wo holliti oɗo hen région mo hawdila sharqi ma gueɗe kewɗe mbaɗi toon ko fate faggudu ha e gueɗe goɗɗe kala ɗum noon ko hoorejo leydi ndi Mauritanie mo ganduɗa jokkuɗo jillu mum ha o saaha gonaɗo nandirala ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Mali latima ɗum ko jonde taw kadi ko sete wonande gardiɗo patronat en mo leydi Mauritanie woni Mohamed Jeynila Abidine woldu Cheikh Ahmed ko joɗodima e jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi ko fate ɓeydude jokkodirala golle faggudu nden ka hakkude leyɗele ɗiɗe kono kadi wellidde ɓesguji leyɗele ɗe ha mbawa yandirde siftinde moon ɗiɗo dumunaji kala hakkude leydi Mali kame leydi Mauritanie tension ne ngabbunoɗon no feewi ɗum ko caggal nde leydi Mauritanie nawti ɓiɓɓe malinaɓe hewɓe caggal muɗum noon Mali kañumne uddi butikaji hewdi taw ɗin butikaji ko Mauritanie naɓe hewɓe kay wonɓe toon to Bamako e ko tari ɗum kala oɗo sa noon ɗaminama ma deere mawde waw artude hakkude wellidde ɓesguji ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi kala muɗuma Trizamoura ɓen sudanaɓe yilotoɓe kanŋe caggal nde ɓe kolliri neɗɗo mabɓe goto ne majji no feewi taw koye nder diwana Lekliba Lahdara ene tawe e nder diwana mo mbiyata Mihjara 60 kanko ɗo no iwno faade magasin wonno e auto makko caggal mum noon ko ɗon o majji kono auto kam yiitaka taw
kanko noon ɓanndu makko yiitama o wondani e wonki makko ɗum ko caggal balɗe ɓandum jiilaw andaka noon ko jeeyi taw oɗon sababu jiilaw ko fati enquête oto makko ene jokki hen no feewi la police fawi juuɗe muɗum e sagataɓe ɗiɗo rewindaɓe to banggue ñukkude ɓe gonno koye weelo e nder wuuro kay haydi to leggal tantaje nde ɓe naati e galle goto ko ɗon tigui wonande police naati tawiriɓe kene tolno e kiloji jondi no feewi taw ko huuɗo bonko ko ne wondi kadi e butulaji sangara ɗiɓe tumaɓe jeera oɗo saha noon aɓe tawi juuɗe ko ñalawma hande ɓe daroto yeeso procureur ngam ƴettude visa ɓennude toon to kaso to Sehili Babine ko gendarmerie national fawi juuɗe muɗum e gorko goto to keerol bitengol Kuri Sehili Babi ɓe nangue makko ken tolno e temedde ken tolno e ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi taw ɓe nanɓe tette makko ken tolno e temedde ɗiɗi e ko fawi taw kadi ganduɗa ko huuɗo bonko ko ɓe tewi mum oɗo saha noon ɓe gudditi hen enquête jaaƴƴe no fewi ngam wawde andude hoɗewo jokkodirno oɗon sifa ɗum ko subaka hande o gendarmerie yaltini oɗon communiqué to kiifa taw kadi wonande cum musɗo bannoɗo to ladde kanko sa ha ganduɗa leɗɗe kay e huuɗo haydara hen heddaki hen wonande kay hewɓe nanganoma ɓe nanganoɓe maɓe gonoy hedde jeenayo kono ko jeeyo tan daari e yeeso procureur ngam ɓennude to kaso tumede ko kañumen jeeyi sababu wonande nguɗo hen cumu bongu no feewi ɗum noon sariya ma fawe e dow mabɓe paaɗen ko toon to leydi Mali Mohamed Ali Youssouf ko kam woni président de la commission de union africaine suuti konngudi mum ko fati e caɗele taweteɗe nder leydi Mali hande o wonande kay catal taw ko jihadiyankoɓe ɓen joguitiɓe ha tentinan jenim koko guddi banggueji kewɗi ne kadi wonande carburant nadde leydi ndi kala kayɗo camion weeyi so alda taw koye nden ka timmuka no feewi ma ɓe tourni un camion walla ɓe duppi ɗum jeeyi sababu hande o Mali ya ngara no feewi ene satti no feewi to banggue kuɓɓam wo erima noon oɗo saaha wonande kayde Afrique dillana Mali to Mali taccata caɗele mawɗe hande o gonnoɗo jagorɗo gueɗe nder leydi kami jaciro laamu e laamu Macky Sall woni Aly Ngouille Ndiaye holliti e konngudi muɗum woto ɗaccen tan muɓɓen guite ndeƴen muɓɓen kunude ha Bamako yana mbiyen eɗen gummo eɗen kaala ɗum no eri ko CEDEAO kami Union africaine ha tenti noon Sénégal Mauritanie Côte d'Ivoire Guinée ɗe leyɗele tartiɗe leydi Mali kala nde dillata nde tawno soɓe dillani so tawi Mali dilli gonga e gonga hay sen belaka en dillat gonga e gonga kanko no holliti alay sago noon yimɓeɓe kala darano leydi Mali o saaha gonaɗo ngam teskede leydi Mali ne wuuri caɗele mawɗe no feewi to Tombouctou ko tiktokeuse gonnoɗo e TikTok ene jalna yimɓe o suka debbo mo duuɓi nogas woni Mariama Cissé ɓoyan tan yiyama ɓorni teniji armé leydi ndi faama waɗi vidéo makko kam bifta ñande jeegom ndu lewru to foire ESSEC ñande jeeɗiɗi nde noon ko ñande hen ɓandu makko yiita ken tolno e kilométre ji nogas to tonka ngon wuuro noon waɗɗani ɗon kanko sukademo duuɓi nogas caggal nde bifta wara o saa noon andaka ko jeeyiɗe hen caɗele aɓe jokki hen noon haalaji musɗi no feewi ngam ƴewde ɗe caɗele teskade no feewi caggal uddugol duuɗe jangde leydi ndi kala ɗum wonno ko nogas e joyyi lewru octobre wanno noon ko jagorɗo jangde leydi ndi ngam newnonde sukaɓe ne jotto ya ngara one satti no feewi altina sappo hande o wonande kay école aji ɗi guditi demuɗi mum sukaɓe duttima e jangde jeyno sababu noon ko ya ngara cattuɗo no feewi la France e rima finoɓe mum taweteɓe leydi Mali nde jaltata ko ɓuuri yawde ngam teskadeɓe oɗo saaha kay leydi ndi nden kay kissal mum ne ngakki no feewi on communiqué ko jeeɗiɗi ndu lewru novembre holli ɗum jagoɗo affaire étrangére mo leydi France kono ne kadi Italie e Allemagne kamne wondi kadi e Canada Espagne ɓeɗo kala erinoma taw koye dow oɗo hen sifa to banggue cellal ɓalli hoorejo leydi ndi général Assimi Goïta subaka hande altino wo ummini campagne mahgol ko ene tolno e 15 hôpital
e nder leydi ndi Mali kala ɗum noon hande o fawi tuufere makko toon tino ko biyeɗo koro fina noon ma aya ha nder leydi ndi kala ngam wallidde leydi ndi ko fati e banggue safara kame cellal ɓali kala ɗum woddi kumpital e nder leydi Mali paɗena ko ton to Guinée Conakry caggal guila 3 nduleru novembre ko nden wonno happu cakkito ko fate joƴƴingol ɗereji jogorɓe jeede sumgoji lefol laamu jogorɗi wadde 27 lewru décembre fanu ndu cour suprême fadani ni date mo wino ko 13 ndu lewru ɓe cakti wonande ɗin 51 dossier kala ɓe kiñi ɓe tawi tan ko yimɓe jeenayo woni ɓe dossier ji men ndewi lawol firti noon ko ɓen ƴamoyte lefol laamu heddi ɓe no mettini no feewi gullito yima to suudu townu ndu ɓe kolliti ɗeɗo henno gueɗe wona gueɗe moƴƴe no feewi o saaha kalɗo sariya rewete maɓe ndewɗon beele ɓe gartire ha mbawa ƴamoyde lefol laamu e nder leydi mabɓe ɓen jeenayo noon o saaha kay gembiɓe ƴamoyde lefol laamu ne hen général Mamadi Doumbouya enen kadi Faya Lassana kame Makkala Camara on noon ko debbo kame Abdoulaye Yero Balde kame Ibrahima Abe Silla ne wondi kadi e Abdoulaye Kourouma kamene wondi e heddiɓe koni tan ko ɓe jeenayo ɓeɗo hen tan goni lawɗinanaɓe ma gembe ɓeɗo kala noon ko hesɓe kamɓe kala hayen goto teskaka e mennode yaade ɗum ko fati banggue sumgoji leydi ndi haala kam ko heddi koɓe sukaɓe oɗo saaha kam woni tan favori ko général Mamadi Doumbouya gonnoɗo hoorejo suudu sarɗeji ndu leydi Guinée woni Amadou Demaro Camara accitanoɗo gila tan ñande gaccitanoɗo gila 27 lewru octobre ɗum ko caggal nde waɗi duuɓi 3 lebbi 6 e nder kasso ñande 6 heccanki o yiɗino yaltude leydi ndi wo haɗa yaltude leydi Guinée teni kadi ko accitanoɗo e wellitare makko to Burkina Faso tambade nden ka e kisal o saaha laamu gouvernement mo leydi Burkina holliti wadde kay vidéo ngaji ndenka surveillance taw ko station ngaji service kewɗi no feewi ɗum noon ko ƴeewede ɓen sodoɓe gasoil kame essence woto ballidde kay ɓen joguitiɓe armeji to banggue yangara mumen sodde essence ɗen gueɗe kala vidéo ngaji surveillance ma waɗe hen ɗum foof noon ko ɓeydude ndenka e kisal holliti ɗum ko jagoɗo on fannu kono kadi ko gouvernement leydi ndi to Côte d'Ivoire sumgoji sarɗi yankoji tijjaɗi 27 lewru décembre fandu ndu hen ko fati banggue ɗin candidat ji ɗi ganduɗa wonande kay ɗi candidat ji dépôt maji ko 12 novembre foti tigui gasde ha laaɓa ɗon ɗo holliti noon Landalora Bagbo kañum holliti yatiren caggal no feewi gam haɗede gueɗe mum kala Tanzanie kene tolno e 150 darima yeeso tribunal tuumaɓe ko ɓen tigui goni gay mawɗi umminɓe seppoji 29 octobre taw ko ɗi hen sumgoji bannoɗi sumgoji présidentiel kame sarɗiyankoɓe e nder leydi ndi ko waɗa ɗum ko lundogo holliti ko maayi koni heewi hande ɓe keɓani limore ten laamu ngu nana diwi ene jooɗi hen to Niger général Abdourahmani Sahani ko hoorejo leydi ndi hanke o suuti konnguli makko holliti keerol hakkunde Niger kame bene ma jokku uddude ha tiiɗa ɗon ɗo heɓani hoolare banggue bene gam teskede banggue bene ene ƴiwni no feewi so daari tan miijo makko e yeeso makko hollatamo toon ko laaɓi ɗum jeeyi sababu saha to banggue keerol makko ma ɓeydu nden kay kisal ma jokku uddade ha heeɓa ko laaɓi ko fati e leydi bene to Gabo ñawore Sylvia Bongo joom suudu Ali Bongo Ndimba kame Nouruddin Bongo ko ɓiyum Ali Bongo Ndimba ɓeɗo hen ɗiɗo tawnoɓe to kaso derrière la prison caggal nde ɓe jaafa ɓe ɗaccita ɓe giwiɗon ɓe payi toon to leydi France tribunal mo Libreville udditi ñawore mabɓe ɗum ko subaka hande o haysoɓe tawtoraka siftinde mon noon ɓe dirtino koye ɓe tumano koye dirtingol walla ni ɓe nanguirano ko wolisaji haalisaji kewɗi no feewi ɗum ko caggal kuddata bannoɗo 30 lewru août 2023 ne wonde 12 wolɓe ɓe tumdaɓe kala ñawore men kala udditama to Cameroun vidéo cirkilɗo hande o ko vidéo Issa Tahirma Bakary woni o lundiyanke
mo ganduɗa holliti ko kañum gañeɗi sungoji hande jaɓani polgu wonande Paul Biya o erima noona ɗo e balɗe ɗiɗi tan wonande yimɓe makko nangaɓe taw kadi koye seppoji ɗi sungoji 1 octobre ɗaccite ha laaɓa so tawi ɗaccitaga maɓe gummin kamɓene a seppoji mabɓe paaɗena koto joolam jaberi to leydi France ko fate ñawore taw kadi ko Nicolas Sarkozy ko fate financement giwɗo tan to Libi taw kadi koye campagne sungoji mo wanno kanko Nicolas Sarkozy ɗum ko caggal nde wedduno e kaso gila 21 octobre tribunal de France yamiri yo accite o gorko mo duuɓi 50 hollitama wona karɗo cellal no feewi États-Unis de Amérique subaka altine hande Donald Trump yaafima 7 neɗɗo ɓurnoɓe ɓattademo taw koye tumdaɓe caggal sumgoji bannuɗi 2020 ha Joe Biden gagni Donald Trump hewɓe en kolliri metti mumen jani e nokkuma biyeteɗo Capitol ko wona ɗum ko noon oɗo sawa yaafima en 7 ñawanoɓe taw kadi ko yinnoɓe derguidde nden limore taw kadi ni ko jencude ndin yaltunode Ukraine gouvernement mum holliti ko ene tolno e ujunere e temedde nayo Afrique naaje ɓeɓe binditi ene mbaɗa recruté to banggue Russie ene kaɓono Russie taw koye nder leydi mabɓe ɗum noon e nder 36 leyɗele Afrique ceertuɗe ɓe erima noon Afrique naɓe ne jurnito en gueɗe no feewi Syrie Washington jokkodirala horejo leydi Syria woni Ahmed Al-Sara subaka hande o ene tawe toon to États-Unis d'Amérique to galle danejo to ma o jooɗoɗo e Donald Trump ngol wonata goɗɗum ko gila tan wonande leydi Syrie heeɓi jeytari hoore mum hitande 1956 kono kadi siftinde moon kanko hoore ndi hande o omo yadanno e ɓe witeɓe ko Al-Qaida en hawo joɗima e jappere e lamorgo leydi Syria to Brésil udditama toon COP30 toon to no mbiɗa Belma subaka hande o hewɓe kay arɓe banggueji kala e tawtorede Lula nden kay kisal Amazon ma laata no feewi o ñalawma nde disdiral Afrique naɓe noon e ɗamini hen financement ji mawɗi no feewi beele kañumen mbawa tigi renndide koye men to banggue waylo a taaridi teskandi o saaha gonaɗo o hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena